kunon tigi ya bandirabe musibiti dube bandirabe rendabe ngordaba hatingte e bandirabe madina njajbe e ko tari dum bidi ko dilli fogo dilidum ko bori dum dole camera service ko service mo ngaduda kala ko cukluda ne tawi dada photocopie ne tawi dada papeterie ne tawi dada accessoire numérique scanner ne tawi dada wala tay ko transfert d'argent manam nel dugol khalis fof na tawi dana wala tay cukluda ko tiktade khalis ma fof ne tawi dana tay ko orange money njekida ne tawi dada free money ne tawi dana espresso oyofal sin o vital ria wala wahi fof ne tawi dona tawi adresse mabe be godani marché hebdomadaire mawdo amadina njajbe dog tawi sa soklibe notata koy numéro 77 207 20 11 77 207 20 11 wala no dabe numéro 78 562 06 25 et camera service itini bod achade le monde. Ben wadi bon resni mo debbo tan ka ko tan yi tan bone ciakkude tan debbo tan yaari ni tan bone ciakkude wadi bone de mi nimsidi so Allah so saka abu nando zoyde bal fijirde jodaki kumtare nak fof mi badinta wallahi debbo ni kala ni so mi jahata mam yama debbo dum hay go ala ngati ma doy debbo dum kam tefi tefani be jogi min yaano jamma don mi tan goto jami yahara yahara bambu no wadi compliqué esam am yahara Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Abu. Badda an kam kuni wona dun. Adi sel. Dia modum. Badda tambe. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Tantani. Andi ladden sanzumade. hankadi konon. An joni sanji torop. Konon. Joni ko ni tan inde mbayrindiri e hanana gal. Ko ngarmi ko presque en joddaki. Pour YEWTI aussi. Koy made min dem kom jodi tan komi caali tan komi diñi tan ay nokkum ya. C'est ko jogi sehilam goto bietede Adama Camara. C'est galle Camara be wadde be ko famille mak. OK, si adana kanko mon France o boyi don. Wallahi. Joni non on bo yidi wonde do wada candidature pour affaire lamu politico. Joni non o wi yomi wallumbe yimbe. Mi anda holno mi wada mbimi joni mi armi haaldema an ka mawdo. Ada andi wuro ngo. Wallahi. Ni yalla itani gedal. Ariya halni kam a haali ko podda haal kono kadi men wuro ngo joni sukaɓe ben solution ko ngadara minen min jiɗi wuro ko neɗɗo andu wuro ma waydi aɗa sohla wuro ma nafu wuro ma waydi kadi aɗa sohla wuro ma kadi cukalel woni fof hande politique ɗum woni politique amen minen kadi banggue laamu to min jiiɗa badiro individuel minen walla badiro tan saabu Allah waɗiri wuro ngo fof tini yen hoore mum tawɗa ko lewru goto pour ngo hankadi yamin paaɗa seeɗa mi wawa ƴande mo yimɓe kono kadi wuro nani ne waɗi jogui hande ko sohli ko heewi nafoore wuro ngo min jiiɗi yo mbaɗan min lampaji yo mbaɗan min ko wayno hankadi annene sinciluji nanɗo ngala hayroɓe ñaaji min min jiiɗi ko neɗɗo nafowo hande sa yi lamɓe hande goɗɗum fof artirde wuro artir kono noon yon jaa sukaɓe yo gone ladde dañi kalten mbaɗa e pause min so campagne woni mbiyene kutoro min min dam dal ɗum wona min wawi ɗum haalde saabu ɗum wona minen ko ummina men kanko philosophie makko comme no mbami haalde ɗum e pular kanko miijo makko walla yiyande makko kanko e wuro ngo ko pour wuro ngo ɓamto oto jokkit onon bonni wuro ngo philosophie ko gandumen ko fof ko erreur oto ɓenni on minen mi philosophie ɗum ɗo ala ɗo eyyi dal min jiiɗi ko jurmotoɗo min ganduɗo min ko adi minen gila wuro ngo ayni minen mawɓe hayran eyyi joni kanko sehilam o
omo jogii ɓiyi ko goto poɗɗo arde ɗo o wiyete ko Kadija debbo kadi eyyi ko debbo fotiɗo arde ko mais ko Dakar o ummoto o meeɗa arde Fouta nokku par ce que mi haalni ba makko mbimi Fouta no wuli noon ina wuli e période Koorka o kaka vraiment aussi kadi ko gomri walla ko ceemet non ko ɓinguel ma eyyi somi dañi par ce que ina wuli guila nangue yahani par ce que yimɓe fof koko horɓe o noddi kam o mbono couragement mami ƴeew yiide bayla min ƴeewa après mi addoyambo eyyi d' accord galle kam joni ala debbo yo ar tan e ok mboɗo min ndeya eyyi inchallah min de mbiɗen ɗo tan ha ɓooya mi yaha jam ha ɓooya par ce que ina wuli noon fuɗgo leppinde tan ina wuli wallahi ina wuli joni inchallah mbaɗen noon tan ok ɓiyam gorkode man nani abu ɓoccu wonde ko yaade tan rewde tan e belanteje pittali mum tan a anda ko fine galle a anda ko ittire galle hawtawto mum o hankadi so mbeɗen mami ummono e makko mami kaɓata hankadi ha wuula شهر رمضان لورو يرمنت لورو بورتا بورا شهر رمضان hande kam ɓe neɗɗo hoorani yehi galle ceerno Moussa en ñaami ha reedu mum heewi o jonko mi yetto joni mi wara ɓandam ɗum mi yaara seesi comme no kor mi yetto mi faye pawo mi hollam affaire ganduɗa hama jaye préquoi شغل إيتاي زكاة كسوم رمضان لورو كور أريكو دين إسلامي نتمينا salamu aleykum on wiyam salamu aleykum moni an ko gonɗa gel saba an ko kalanɗa e ñande fof tan ɓeyɗa wonde tan an tan golle mbabbaran an welma ha an sa huuri hono ganditimi ka korno ñallata koye wuuro a artata yam goy an baba min kam kor ɗum hoori kam mi yaata kadi mi yaami juma ha juma joni gummi ani ɗum gurɗon baba kor ko wona pour yo an yaji jom na an ƴewat kam ƴewat kam ko Allah wona guirmade mbawi yiɗen e hornani mo wonano ko yanade so jibini ɓiwi ƴeewmo ƴeewami somi ƴeewni mo ƴeewami min ande awa jooɗi ma ganda kor walla mi hoore a jogui baali jarani babba ma nani aɗa hay goto suppinta komo guila mbeɗa sooda kan coodami babba ñamani yarani hay mi yeeɓe watta ba haaldi waɗa e poosam ɓoy nke ande yiiɗa guilta pari ma yiiɗa tajiɗɗo mbabba baba gila mbabba ari koni ñamani yarani an joni kam joni babba mi yeeɗa ba tan mi ƴeewa ko mbaɗmi babba mi yeeɓa tan mi ƴeewa ko mbaɗmi min ɓurinimi mawɗo heednimi tawi babma ka karamajo an tawi babma yeeɓa babba mi jeeya ko babba ma babba kan jeeyi an tagnomi sodde baali noon jarna min ko baali jeeyi joni an e baali fof kor waɗi min motti horde baali kor baali yo kor kay baali yo kor ɗum woni jabol ma yam joni an ba fottam haalma midem hoori min kam cukalel e baali ma nguy hecci kam wa hoore yongo hoor an neɗɗo e mbawɗo ɓontira hoore makko e mbawɗo an ɗo gandata kadi an kam mamma an kam a gasni a termini jarnoya baali ɗi mum ma yeru baba he an yarno e baali ɗi yarno e baali ɗi an yen gurna e fiidi wona ni waɗata an wani mbaɗɗa ha yambi o fiya yumma sa tingol warat ɗum لورو كوركا بوري لبي فو no lailatul qadri buriri jamaji fo what the ho aniyo ko fala yemena what the ho mo alda engantu fo yo mais papa pour dafa tàng Fouta ouais il fait chaud quand même il fait chaud aniyo moji na hen Koorka ma moji na to Koorka ma ko reno kala c'est bon c'est ko mawna mo wondo quoi assalamu alaikum dano salo farma takki assalamu alaikum maaleykum salam abou ça va mbaɗɗa ko ɗo gaddoynomi quoi a yettima ça va suwar ko suuri wallahi suuri mawɗomdillah similla bismillah allez asseyez wallahi suuri alhamdulillah bien ça va alhamdulillah o woni koɗo way o woni koɗo mbaɗɗa o mbiyanmami ko ɓi adama wonɗo camara camara ndessa way ɗum mais dakar o wonno quoi dakar mbaɗɗa ça va o nanani pular quoi ko jolfo rek jolfo tan quoi te an aussi a nandani nanɗo jolfo no fewi camara machallah
ton père jimnande ici ko lasli men ɗo e Fouta ɓe gummi Camara en kay ko ɗo Camara ɗi Ousmane Camara aɗa andi Ousmane Camara bari yumma ko tuubako walla non jumma kanko ko jolfo c'est bon ko ɗum quoi mais ko ɓinguel men ɓe ɓinguel mon ɓinguel men aɗa andi gallo kam galle kadi ko worɓe ɓolɓe kadi rewɓe kadi a anda tan kadi hoto wala perronge aɗa andi ɓiyamo Abou ko kaccor ko hankadi ko jibinan yonto joni eyyi yo ar tan wala galle ok donc mboɗomi ɓe o mona ɓenna nder après yo jooɗo ha ɓooy voilà asi he Fouta so asi waaw ñëwal léegi kii sama mag la Samba la tudd quoi sa papa Samba magani mbo magani mo min komin masdirɓe c'est ça mom mas man mom mas o ko ni way suba ɓe à tout moment o wiyat ko kanko mi heccani ko heccani ɗum ko ɗum quoi ɗum kay vi ton père bacca wallahi Samba mbim o ɓinguel amen joni o yaa nder salle to après foof to eyyi so ɓooyi arɗo saalu ne wuuli so ɓooyi so dañi mar ok ok mboɗomi nder après donc après wara nder eyyi golluma ɗo tout maison fof ko min kine bonanma Koorka ma galle keko mawɗo debbo guila tan hankkadi o yehi tan min kam hankkadi haqqille ko mbiyata ko mémoire fof koko yeehi ha laaɓi te ɓe sukaɓe Dakar guuri tan ko jetem kaali jetem poste tan muur poste tan te Allah ne arti guiɗi min tan koto ko moftumi ko mi ñamani mi yere wallahi hande kadi kadi galle kam weli so Abou ari walta ɗo ni yo ya wali suudu surgaji galle o hankadi ko debbo jana wara ƴew mbi Abou kam hankadi kaccor kañumen joni sukaɓe jonto joni nandi bone law mbawlo suudu surgaji kala ko heewi lutta ɗumen suuɗe hande kay haw ara so non kadi o dañi chance ni koy o tawi ko hoora so warno wona Koorka hoɓɓe joni kono haydara Allah ko woni salamu aleykum maaleykum salam an ko adduma joni ami artuɗo ɗo or mi yarni baali hoto artat ɗo jaaɗa fof won toon kala to jaaɗa won toon hoto artat ɗiɗo oruji suklel fijat wallahi suko tan fijat oto wi wallahi minami fijat suklel yo fij iyo an paam yo fottude guiƴam goto dama gallo uyo fottide cuhle goto naɗo holto guel uyi babou Abou jogui sokos jontaɗo kay hande mi kam mala ɗo dewel babou Abou adini kam debbo sabodiri min o sa yeehi hoto artat ɗi woru jahata fiji ha woru belɗa foof joko yo fij an goto ma mbinami artu ala hoto artu baali mi yarini nden taw mbiɗa wonde asmo e ɗum ɗo fof mi selli ta jaram babou fof mi selli hoto arta e or goto fit tan jamma tan jomo wona nder wadde nder tan hoto yaltu idde salli tan satti somi yindiri e bawmo ni ha sinta men ƴeewa tan sindi kam mawɗo kadi yiɗi tan ko jaam debbo mo e finani yaha jeere sooda liɗɗeje tan hata yiɗi a waɗat doofa ɗo jungo ma tan yulfito to fof ko ñolɗi ɓoƴƴi o meeɗa addude liigu moƴƴi a waɗat jungo ma tan doofa tan yulfito to ɗum kadi koko ñolɗi defa ka morñirima sakane defa rewɓe Dakar won rew somi dañi o debbo joni kay quand même ma wo neɗɗo wuur ko ɗum wurdam ɗum koma amane ha holko mawɗo yiɗi mawɗo yiɗi ko jaam debbo mo Dakar tan tawni fof pi tan ha yeeso tan tawnan zone noir ni شهر رمضان الذي أنزلت فيه القرآن